alaikum kadi salam ah alsel kul moni kadi nene o ko ni tan way ko bujjinan dum ki andu fof ko wayantani bujjinan bujjinan dinga sara kanko sellal bismillah jotorni bismillah ma jam won ton wal to wondi ko nyama tan isga na topri mun fe ki o gani nyam o o ka won na topri dum ni burtuni holdum holdum e adu ga adu wana nyam de kay on heewi tan problem ci jira do yo ay ay heewi cede ko so sa fe yo yo nor papa no o welti mo nan garam ya welti to so abe jori ngita bawmi ay nor papa anon ay ko pay dum no ko lon lon de lon de daram daram papa wana selli gam selli jam bal wonto modum na galle bay adde jam tankay komod bismillah ma bismillah dum don yetti dum ko ne mbuse ko adno chom chom seeda e ko bombangal seeda na famata e an kam ko biyo tan badda sora ni mum kam hakati ne ko yeka jaltu de asu di mudu ha yow jom galle ba mum kam e dum ko hal ayan budum jogin ma bingil ma kay ma rakke sa adni bi gam yo wor ko ngadde no da yum kono ko biye nank dina dal dum tun ya gorko ma mi ay de ay papa da dal ni moy lolou ko jol fu biir galle ma amna selli selli ko modu e badda ne aduna ji yo hunum ban ande gasi mi gasi deugul ma ni jahal wala doga halan heydar wallahi gasi wallahi halan heydar gasi halabi emi ko gasi min wallahi hande buri an uri andure ko hande sayi assalamu alaikum wa alaikum salam eh cham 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 no wadai tambe nara cham ma salam cham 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 alhamdulillah cham no wadai tambe bawdum ni cham cham alhamdulillah wolbi nyamuma wa salam alhamdulillah no wadai legal mawdum mawdum wallahi mawdum ona de dey wallahi mawdum kula da selli kam wala das na la problem be selli ma ma sha Allah ala yi la das ni set e der am gontu da gondem eh enam dira na do yomi ran su na do yomi ran sellay ni yala ni yala wonde ne da su yomi furu ko nam dira ko yomni do hala wa kadi mi da nam de wallahi mi da nam de Allah nande mi da nam de not papa nam de wona nam de mi da dum nam de not ya not not ya sal ne asal asal yo kam ko de gil suba won tan koy way de men da yo yo bab yo eh hay kam ko hando dogim hando dogim ngi ngodo yo sande men dan way ni e de de oho vere man al men ka toño di ngiela an ko kewi ikko na an kam sa are galle atuy hen ned kay ma rafa ma sa min galle de sa naati galle beeda ko yaawi assalamu alaikum tem wi non ala kono sa tawe ned dum aska nene ni bi mi non de wala nanan minani kay assalamu alaikum joni non mi tayima ala fofu ada wuri ay ara problem joni ko jida kono ma to day gallo kam ma sal min dum ko ay he he dum halma min mi yida lo xede de eske njimi halan dem seeda mi acce woni galle mon mi yaha ala bismillah ala joni koni deda balde bandoni wuli sedo do jango so semuri wala bawo jango mi arano mo kam ko hankade o hetti ya ramen to mi natta arbe galle moni taw won way famdum ni hankari yo arto won ko noro kay won ko nora o do kay rendi baba ya ndani sa dum dum buri quoi parce que ay do joni ya ngarta o ni be ya hambe dara ay do joni hay ay ko dum ko haydar salmina ko mo joni hebay ala dum non ko haydar e galle moni kam badi biye nan do hamale sa baye to dum chamina dum non chama jaram yi ok merci ton hay tekere ay o mon wayede ay mbir ay mbirum ya o mon wayede kessuma fokkido bande e kessuma fokkido bande kessuma fokkido bande e ya jaram ok on jaram salmini gal mom yaram musa la jabi salmini be wadum jaram ha ila ha ede ala ni ala yewi dara ga al gon gol gol ala yewi mi billahi barka rasulullah wala ka jadi kon tun an do de do firni do ko janno do ko jewan nodo o feppi ko jewan do ko jewan do ala andite o wona bamum biya mondo suuni bam biya non ikkon kay kan ko wadi jewar bi de biyo ko wadde o ko wadde mum ko wadde yo ne dan wi ko wadde biyo o hasu ko hasu ko tikku wonno alla kadi cedni mi ala ko wadde tay o ala mum haaju wala mum hammu o wanda ko dum o hay dala woni hakku mabbe kanko sadi joji ala joji ala joji o wana mere o ko an jewar ebo ona jogi debbo mudum alla kadi cendum ko an jewar ona jogi jom sodu mum kanyum ko an jewar hakkunde mi alla ko an jewar sada andi sa anti an andi ko an jewar ko watten parce que o do sinni kanko ko jojjo an ka jojjo ad jogi hakkilli so ari do mi ala do mbiya mu jam galla ala do ko pamaro arte ko no goppa mi ala do e kanko artano tan tan wudo to tan mo bur bur ni tan waro jodo galle tan joni an de garda de to da min jodi jam galla ala do to da min jodi ko an dem do adu to gonno
ir tawda min ala ndo adu to gonnon atawa ni min derde mi anda tawda ko min jogi min kay mi anda ni way tawon tawon ta tawan fufa min jewro ko ganduda ni wadi hen yewtare tade mi min wawi tawon on gulni ha wudi jaw e kon non mi anda hedi mi hala mi tay on do en tout cas ko woni gonga tan mi kam mi fama ni na dar mi fama dum da e kon hedi mi hala ma non e hen number hala ma ay odo sa yimo ardo en e galle he ko bi ko nan do so tawno ko min serbe haydara ala hakuna men bingel ala hakuna men haydara la jondir min goddum so wonan ko dum tan adan do natta do en sa yimo na do non nanimo do ko bi yi gel do nan nanimo do gel way wonde jom gel do nan nanimo joni min on ko wattami anon gandi e joni wona wela ko natta galle ma onon gandi ala wela ko natta galle onon gandi dal an andi ala min ke jonko min amdi dama so tawi wela ko natta galle ma hakille ka adi joji ha an jogi hakille joji ha neddo kay an andal ko halnaaga min wonko biida halde kadi min mi yida dogo min mi tegira ko dogo mi tegira ko firini min mi tegira ko hala aya yida dogo mi yida hal mi yida firini eh jonon min non tinno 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 hoore ma eh an ko kiram tan jagguma ay kiram kiram bolam jagguma ah hay sun hay gonga ko kiram tan jagguma hol goddum hol goddum gonga kiram ala oro gonga ko woni nedda nere jeew bingel mudum dum ne wari ko dum kiram tan nanguma he woni ko mi tan woni yes woni yes daani gis min mi jewru yo min min bar mo woni ala ala adlan tan ko alla de ham ni kam ni wonta deju ne deju aduna ni gonni ko kudum adduno non ay adanno chuklel mum ko neni ko chom chon adanno bi goddum fof adan dum do nedda non sa jibi biddo ene woni e gal hay so mi hande ko galle goddo ngon o arana jeew bi ko jeewon wortin sey walla sallay ciure ngel holi ha ciure ngel holi wallahi cadel fo gala e ma o holan o heydani o domdani kono ba makko dañe makko fodde fora na dem dem jodo nan an ko an ko den kam dum do xam wonde an girma de belani dara la hen andi dokko sikara no ko ciifol sa bela garanga makko do rammi halna sikara no ko ciifol ande olo fokk mi nodda mo mi halna mo mi nodda mo fusa hoore nde mi fusa ngaane li ha mi halna so la dina problem wala olo wa nda hedder odo hay batti anda kadija yo lam ewa viela salje ki yo asuri ko ba tongonda jollu min nodduma noddirmaami kadi ko jam kadi ko noddirmaami ko jinmi ko yawten hakkille ma no mojji no mojji no mojji no feewi no feewi noddirmaami ko mbir hoydu koydul billahi barka rasulullah wana gaje koydu ngol hulbini de koydu ngol hulbini de koydu ngol non ngol hulbini no feewi koydu ngol non wi ko yemi wima ya gorko dal gor woni do hono tuba ba warna gallo Allah ne seedi non koodul gol wi ete min kam koodul kala ko koodu mi yiri tan kala ko koodu mi woni gonga kala ko koodu mi fawiyeni ko kam ko jam jiida he ah en tout cas dal hulbini kadi non ko hulbini ko e problème gonde no foko e ma woni ha pour min hay hunde min hay hunde kono an non so tawi a welsindima ha gorko naati ɗo bonande koye ma ara ma ara de kalde ni gorko naati ɗo ina waɗi probléme ina waɗi bonande ina waɗi fitinaji ina waɗi ko wonin ha heewi foof noon koye hoore ma jortoto ɗum woni noon mbiɗa yinma mbiɗa hursinma mi yiiɗa daña probléme mbimi yomi haalani ya reen gallo woto jaaɓa gorko naata ɗo kala gorko mo ganduɗa hoore ma ne ɓorni tuba so wino naata ɗo sara de salo de ko ɗum woni ko koyduɗa Allah ne seedi ko ɗum woni koyɗum kadi ko koyɗum ko laaɓam ceer min kay andi mi yiɗa kene bona yam an kay baadi hesi ha hoyɗini kam ɗum teeɗa andi no fayi bonde am gonga enen foof kadi en jiɗa ko boni ko alayi kay ɗum wiide kay ko wiide ma sagal la sago ma ɗo noon mbaɗa haalanma mi anda so tawi tawi yo woni ɗo henen nder galle o mais so tawi a yalti galle o ala gorko naato ɗo en taw kay ko baɗɗo tuub mbiyeteɗo ne waɗi tuub na wonta nadde ɗo e no galle o gati min mi yiɗa ko bone am sa woni ɗo noon ɗum kam ko galle ma ko an jeyi ɗum kam ala probléme kono so wonti kay ko min ɓaadi ene bone am neɗɗo wonta ɗo nadde mbimami somi soynum ɗum damal galle tan mi weɗ ɗum ruttu min de mbeɗende so meɗɗo hayso gorko feetama momama kaarite suusa nadde galle ɗum kay moƴƴi hayso feetama noon ɗum kam moƴƴi suusa nadde galle moƴƴi min kay jakatami ko caggalam wonta wadde mbeltinuɗa jeeɓoɗa gorko ara ɗo probléme ara deƴƴu deƴƴu
taw moƴani ma caggal ma eyi caggal ma mbimami ko wonta wadde do alhamdulillah gorko tan naddi do e galle he dum ko hay gor wonta haa weltima mi weltima to tawina yino dum dokkima weltimi jinmi jinmi ko denen gallo galle ma rene galle ma garde bonbe ne kewi nyaayobe ne kewi bonnitobe ne kewi fusobe galleji ne kewi haasideji ne kewi yahobe ko gona haaju min ne kewi do bayde leedi wadde non galle ma rene galle ma ayne galle ma kowe wadene kalasal wala wadene mir wala damal neddo mon alfo yo rewe damal damal galle non ko jaman gallen neddo mo yi mon jida are galle mon fotani arde te tawde Allah wadi koydul gol yaari ni woto gorko na do tinnu sabu Allah ni ramu be joge ma jurume ko te adandi an ko wonma contre kon way hewdi ni ma wor ko naati do en ni wodo ko boni do en e galle joni bi man ko min bi gallo yo bernde ma bu e gasi alhamdulillah yo bernde ma bu alhamdulillah moji kala kay mo jida do en tawon ko haduri nan très bien mais gorko kay tawi ko kabbo dool mudum wonta do naade galle ko min wi ma gasi alhamdulillah tawi tan ko dum wonno cadele ma kadi ganduda ko dum jogori bonde am alhamdulillah en celli alhamdulillah ala na taw do e galle wallahi alhamdulillah e kay sey moji joni beden ya mera kadi somi yihi me boyata parce que adandi min han kadi mi wonta yaade mi boya wallahi yaade boya de sa pabo mi ya joni joni mi arta joni joni fani wonde eh ko dum lawol parce que mi yida opule ma an gore galle yewende den warma wala mi yida goddo ara do e kurti kurti tan hunde ala famata wallahi beden ya mera sala jibe nani okay kadi fama ala de mera ala probleme okay gallo ko min wonan ma do mi renantuma galle tan arti yi arti joni mer sala ala am de jeri tan mi ko arba dum da ko tan ya do jeri bene Eske la ilahi minde minaji kon ode o kiram foli dum koy dum da foran ko boni kiram tan la ilahi wallahi non bojel do jidi de fay ko ladde imata arna donduga ay dum garrodo ni no ba dar seli garrodo te gari mi tappi no fe rojja hani no tobi ay tob ba day tempere ko tab na seli ha jinna ma ba no ba day tempere mawdu ma sha Allah yettere Allah jam tan ma sha Allah mawdu ma sha Allah jam tan ni kebbe kebbe mawdu ni ina gallo ni anen an adu de wonani ni an ga haytu tawi kay ani kadi jon certi he faama kam kadi mi ko mi yumma ko ga ha wallahi hay so wona heke o her mujje wallahi karim sayi han hunde jibi mo tan ko hoddiru Allah dawga ko hoddiru so Allah yamiri hun yo won wona so Allah yamiri hun yo gas gasat kadi hakurma kadi kadi no gasirdi ni yodi no gasirdi ni yodi on tikkundirani on kabani kadi boni boni fo Allah sekre so bingel gotel dewel to harata ada de kadi dum do kadi farani wayru demi kadi an mimi ala ko noddir feko suka be jogoto mo won dum e portable ji di mi ala dum don e kadi kadi gila hurtu yi ha hande hitande mi yani kadi wona telephone wona noddango har mi jam jeegidi mi ala wadi ko fewani dum ni yodi no e foka ma so goddi mon be kam on noddo hen kam kaldon ko lila tan tan kanko amu jarli badi min de mi afama no dede odo boni jarli ba odo go yaw joni batti ko lilaade jam mi hoyda ko mo jarli ba jono min dede balde bandu wona weldu koy ene teddi kan sugabe kadi sugabe fof ngala do jono jinno non so tawi non a hooti nyaagur maami ko sabu Allah ene laado mum e sabu ko jibin maami yabbonam koyde ma njaha ha galle gorko makko mbiya yumma ko wi mato o yejjiti jibnirgol kadi yumma ko wi yo andu biddo mo huufi on way weldini min ne ko non o way weldemi kon o ro yejjir kay mi yumma ko har mi jam jeedi ndo hanen mo wala mi jago biddo mi anda koy jam woni mi anda koy boni woni nyaagor maami non ko Allah nyaagor maami ko jibir maami sabu Allah sibru ma eta wande ma tinno wallam jango sa hoori wuro mon yabbonam koy ma or yet or jippo galle oto jippo galle mon yabbo koyde ma jahana ma ha ton biya yumma nan leli sellar or yuma selde yumma nan leli sellar hakku wurbe maaji yi ngalo yaaw sel so araade ko yo andu min o tampidi ha natti haydana sabu Allah nyaagor maami yahanam to sallah jabi nen ala andi mi gam gilal de kadi woni judam de mi nangir wala ka jinna ngoy boyi mi nangir dani ka esam wallahi da ngirado kadi sa jewi nden de woni jungam de burda nema de joni be laabi parce que mi be laabi mi nangir dani isra ko jinna sala dum nangir da ham deggo sa resi dum nangir yum jinna da ba
kono so tawi joodi mo didon duubi fof nandirani hitande wadi erreur hitande gorko makko kay wadi erreur parce que ay neddo debbo a buran dum hakkille sa fof wi dum halde jinnaabe ba kono o gorko wiira non ah parce que sa yi kalten do ko fof kala yim yaaron ko en mi yida salnaade ma ka mawdo kono mi yida igol mi yehin ton andi biya monen ton di bingel men ngel den ton tane o to hara nen ton e non de jaano mi ton dan salnaade mi je tekkon tan seeda mi nawna dum gorko itira bawli igol bi fi tan wi del say ndiyam wi tan ko debbo hokkata kam ndiyam kadi mi dan ta kam ndiyam yin haali hu so mi tartindo seeda ciera kanko abu wallahi min kay mi wino odo gal mi wino o gal wiida mo yidum odo gorko ni o ado wi kam neene bodi yidi odo mbi momi kadi ji arta gila horma neddo ma andata ummi andata jia andata fay nade mum tan ni direct o wi mo yidi o wi mo yidi mbi mo ade yidi o yaha neddo non biddo non biddo wawi jinnaare mum ngere mo jani o naati hen ko gorko non way ni so woli de hande o firtan so woli yande bonne be bonne be be non ala do ke do or dan sali mo gar dan ton jamala ron ala o haldu jamala ron gay amal kota debbo ya ha jere so jere yee gor gor so yee jo goy do yee gor gor so yee tene do yee gor gor kaldo debbo yee yee gor gor watni saha so are wo yom manto dum e dal ande wonani pilorinda outé ma woni wenyi gani anne ko o ko jarani mo do gor jam jobe certu mo la dogal ango ko kalta ko tinna malla dara ko mi jaddo ron comme jirul gisam bi man ay jonde alna gel guju jonde be dum yahnal mangam wallam sa wallam ko fam non gam ay sai wa salna de mo ko di dame no en jogi numero telephone en jogi telephone yo hokke numero sa yahi totta mo numero o nodda bi o mo andi numero ko mo zak mal an nodda kham ndokka kham mi ha de mako min mami sodo le portable min mi sodo ma telephone mi sonna mo telephone mofta wada moljet iwra ga biya ko an soti tottama an mo ma wana anani kiji so Allah jabi ko jaw mam ya la ilaha illallah muhammad rasulullah ya ngulli jirami do so gaynan ko kon juna yi eh ngulli jira ajara ko ni bandamen wi no kadiji Allah yego natta do yego natta ko dewgal wana wuti wana mi wilam tan mi nati wana mi welam tan mi yalti ala de wana non mi andul hitane worno anoddaade yumma a haaldaade yumma a silindiraade yumma ada won ton jam jaggaade mo ton way be mbi ko hum foko jam woni ko do wona jam woni do ko boni won ton kadi an kam hol kan do nan do eh ha do ke la nadu yala yi kon yulnde ndeɗo wondo mbeɗen hippi ɗon yulnde ndeɗo hippi ɗo ko koyngal neɗɗo wondo ar holla Allah ceerni koyngal neɗɗo wondi ɗon ar holla yambim so wona taw ko koyngal ma nde jaltatade so na tawi ko koyngal ma gartuɗa kippuɗa ɗon wona koyngal neɗɗo goɗɗo kay mara ɗo e gallo ko yalannaɗo ɗo en walla taw ko koyngal am min jahowmboɗo arto ala ngal ko mangal ngande nabre wadde koyngal ma nabre gewi gawi hayyo hayyo jeewalam hayyo faaje ayyo faaje ayyo faaje ayyo faaje ayyo Ayo fadi. Ala selli. Ijam abu mauna. Mada tamper jam. Bada. Bismillah. Hayo ma hayo ma hayo. Ekari. Ijam wonton. Ala selli. Ha. Bora ne dulla ila to ala. Wallahi Allah. Bismillah ma. Ma. Jam wone ma. Mawdum. Ala selli am. Mawdum yettara. Jam tan. Inu suka be. Bismillah. Ba. Jam bal wonton. Mawdum ni. Mawdum ni. Jam tan. Ankum kunu way. Ah no badon. La ilaha illallah. Kanga ko nanda hamni? Yala min kam bedon ma. Yala min kay anda kam ab. Ya ko woni an no woni sadele ma. Sayi dum pudda ko diwdi den kuda. Mbadda e tampere. Ko bimi ko woni sadele ma. No mbadda e tampere. I dum kay leeli. Mbadda e lawol. Ma dum jinda nande wala. Mbadda e lawol. A jaji mi. Kasi? Abu an illa anda kam. Mi ngira ngel ma. Onon jidi yum may bab. Ebu min de jaki bandiraabe maara kambe ko jidi ko ebu wana dum maato yimbe be ko no Allah magori ni en min no Allah magori ni wana go an haysa wonti metelum fayta haysa wonti metelu a wonti gertel gaynaa mi fayta ba ina de bi yumum en jabbaaki dum wadan jodo kadi ndeja mbada sever usala parce que hala kero mi yida ni an ngiro naje ala parce que neddo fof ina jogi no Allah windiri dum
ina jogi tagodi ndu Allah wade mum min tagodi ndu Allah wade yamde mara wana assalamu alaikum walla walla bodo wana tagodi kam de moja de walla non te taw taw jodi ko wona yidi bi yum mum hande wadi wel wonge mi honganam jiya bi yum ma tan bada se ferma ndeja an jodi bi nanam yum addu sabar honga kono ma jabbu dum tan nanam nanam da na wol nanam da jinnabe nanam da a jabbaki oron kaato oron badde komba oron tipiro don gaddindiro don dumin kay mam haala ha ngay non ko maaro ande ham ko jidi don ko min kam hasmi jidi dum ne ando jidi don ko buri fodde d'accord ok wala jaaji ma dojam kam ronki fa e faro yam naam je wonton mawrim yetta dal jam da bismillah ma ba bismillah ma sha Allah wari jon to ngumordani gimorim kay ko wuro bedeni wuro gimmimi directement wuro boden jon ko jawta ingarmi ko jewdo an kam abu wa gajor wallahu gongayma o bandira jun minde kam jewdo ban jabbore ma biya ko jewra Allah ne seydi garmi ko jewdo ma min ewa d'accord kono joni ngalla ko jewdo kay ina rabbiti vita ngarmi ko jewdo ma o ari ko jewdo en o ari o ma nenu wi ko dalle he nenu wi ma ari jewma ko jewma ko dirde no gonirde e mara wa jaba dum tawa metinani ala gondu kono kaldu dani biya do hala yo de wadi jabbul mu aduma ko min hala yo yo dan aduma ko minen onon gaddimi eh d'accord bismillah marmi kadi ko pon mer wallahi te kadi min keppani min kabanim galle Allah galle ma kono kadi kono kadi ay fonno fam non aduna yidi jettima do ganduda hande sa ummima ha haysa ya dous mbeda ko ya no saral sa ummima nokku mbeda ko ya ya noddu ben biya mbere nara kono kadi ne ngartade ga fonno noddu telephone biya mi abu kirrim wima alo biya alo wima nam biya mi mbeda arton jango wala bawo jango ko dum bunno yewte wala wala ko ala telephone nene ala telephone kadi so mbodo aray galle he sohlani ko mbodo nodda ala ada hedi ngara ala ko ko galla wallahi so tawi non welani mo ko ngarmi ko kalnaade bindon lettre on gala telephone binde lettre yow tan dum honto jida lettre lettre wa binde ke neldon bion joomu ay wonde e minen de min jidi kom jidal lettre jengan abu jut kay ndabba min komi gardo ada wela mi are galle ma ameta mi yahlawna min beda dum gimino bismillah nanku bismillah ma arbenu dar pofta arben bismillah pofta fa o hemna bagas ar arbenu pofta hemna bagasam bismillah ala do ad bagasam ala to fa aga arga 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 ala to arga arga ala dar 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 ha pamut arga jor hedo mi ha jor ser jor fa itri garam fammi kono fari or wanno ay an ko mine ma no wallahi en baddi komba ijam fari ay an adan dimi ni min gila jibinani adan dimi ko mi dahni jid dum ma majjan dum sayi bo aray ma non ko fodde arde do kadi so wanano o debbo o mi arata do e gal sabu min bodan dum an gila jibina da yida yidi yimbe ko wana bi yumma bande en tan burda anji ayida yimbe min addimi do ko jom suuduma nene kelana yo yumin gar yumin gar yumin gar nena wawa arde min mi ari ci kam non kanam kono non ha tawani kono faari jori argay ay tawani woro ko aduma ton non faari argay ar jori aray maro an jiron gale makko bismillah ar jori hirane makko e botani ko jewon ko gam ar jewon kilom famdi ko gam kono ar jewon mi jewon ar jewon faa jaram korere yalla teddi na faal day buti ala gorko non ala ko ido Allahu akbar ko do tan fone hay ay neddo so dayi fuuyi ha ngama wadara ko feewani ngeldo ko dayi ngel Allah ne seedi o ala ne sellani ko dayi do parce que so dayaado ko min ko kalmi ko bonani haa mo girnito e sakam e bagasam ar dogade pour lu ko woni dum yimbe kaldata ad andi kama wadi boné an hay bono goto mo dayi Allah ne seedi wadi boné pour lu te mbodo halan ma dum do kalande nanan daado kala to neddo nanguno ma e segel ma watta dum la steppere an nona mojjara wala jin mekkel i an o han bi yumma mo jiduda yumma e baba yo gilo yetti do galle ha welani eh gilo yetti do ko kala to gonoda jiduda don alani pourquoi namde me pourquoi mi namdi ma pourquoi mi yida o are galle eh pourquoi mi yida o wona e galle o ko jano bargal min en jidi yumma e baba neddo bonnatam no mo jidi yumma e baba ko jano bargal o kandu wonodo mi wondiri Allah wan ma onu bunalo pou falle fiyedo hama tora o ko jano baragal min beɗandi kalal mami ko anni non ganyino men ko wona e galle he kabondo wala jiddo woni galo unma do ha mbayano bekkudini wonta problème hay goto wontara an ka yana wadi tan pone a wadi tan pone dum do kam temin baragal yana mi da hala ma dem gacce ngati aduno yedani so hotiri ni o faatiri ni galleji modam mabbe mbi'a hande won non debbo ko ni wala ko ndani arra yimbe ko ni ko ni mo wadi ni battindani arandi bona fofore ko debbo nena der ay gidal gorel no wodi o mo jogi gorel gorko kaldo nani o yihi
hayso laakhara o gorko so may ren gorko werkon abbon hayso laakhara gorko werkon abbon te so mi woni do so so woni do gorko arado te gorko mi mbawran kal gardo do bay moftu dum an hokku bituma do enan hol fofu bituma do enan moftima gorko arado te gorko o so arido min kabat min bardirtu gorengil min mbawran gorengil min mbawran mi halanta halaba cerde gorko o min mbawran eh hakku dem ko hakku ulde rewal wala ka barka barka fulaga mum gorel bolle puudo jogi ko wi'atam do ko bolle puudi jam galle makko buru wonde bolle puudi ittay bubu wattay nay kango yahar omo liggo gore gore ngir na nyam to horo horo horon beda hala horon beda hala eh horo wadde beda hala ko hedami non dum foye wadde non on ko gorko makko an ka bani ko gorko inde haydaram yani ko on ko gorko makko an ka bani ko gorko arte won ko ngamda ken gasara yodane nen wala min ko kalmi ko banmi ko in adana mo yaade adana mo yaade o yidaano won lo yoya adana mo yaade yoya te mina hersini kam adam gacce ayes ni kam ko no pamirta ni kam yodani bana debbo ran nedda tam njida min non min hande min anda fo jogo no te hande min mi nyama ha mi yarra dum don jogo tam ko dok nenda fo no wada yam niya deftana mi nyama ni yodani nen itirni ala sedi ni yodani sans odo jiku banen arde maran ala sans yestan bala yesu maran yesu ko en moli alla kal garde ma an sikar ka ki par jani o bana ko wal e bo rottu don gadda awata adde min wotal ala sedi ni yoda ala fonde bi wiam ko no fotreya wallahi ala nyaakintu wala an non an ka pitudu adi ha anen baddina adi bil adi salade adi buri firtudu adi wota hay goto are galle he hay goro nar gallo en kaldi dum ha nandirden ala firtu adi bolle pour yaltuga yaltuga jagos Je suis un peu plus de temps. Woni ki tan horonde won ko yiade woni wala ko fiye eh ene ka sey to ko yi parce que galle makko do o adi fu ko lu on luwa o wi gorko borni do hono baado tuba hono baado tuba ko gotum tan ko tuba tan kono meme garan biya hono be maba nyande de bi yu makko faati bari ari don o yaltin dum galle ko yo awonde galle nana galle musa samba digi djou ko min djegi dum don jono koy hodde fouta say kumar ko bi yumako o yeltinum gallo wi wa walde galle so fu so midi yuni yo ar woto so so toksan djulam yo ar hifto ya di wad walu ko be jere may li de galle kanko mbir sikki horande hewani joni ko kewden wiide ko mabbar ko bar kaldal njen ha galle makko kaldena makko labi jilbay o yanta yimbe o yanta yimbe o wa yanta yimbe yo fa lakar goppen eh an non o hebbin halno feewi si wadan na dandi randi ko ndo won min kay wundu kala do ko ni sa yimin debi debi tundi hakila mo sel ko min mo kalta do on bi dandi dum parce que mi yihin ton andi mo ris joni o mi resna dum wallahi kadij ko min jogina dum biyam nen ton wallahi mi yaado nyande tan jomi tekkon tan nawande dum mi nat galla o hubbi seedo explosa ci kanum ni ko bombo jibna ko mu juuf biom e cham cham no mbadda de sel mi lokko mu juuf wi kam e moji moji ha mi yima ko ngam mi yima ha ton an no ga tuuji mi yima mu ha ton bingil ma sel jogi nil hol ko yowita ton jonon sen jeyi ron ko wonno kam ko so watti kam dum an oto hebin hal no fiwi min de mi da tan riwet no rawani no sogge tan da sogge ran no min nyando wadi ko hefsi d'accord ala sade en tout cas ndiro den ko majere d'accord ala sokke en muñal d'accord afami min momi halde makko hayan ma hal kadis na ngoda ko namduda yara wondi ko ari wiyande mi nan hanki e affaire jere de jinnu ko yin jiwti den kas hankri ni min e ko jidi yaru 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 mari min ko jami jere ko feway bata an ko jami jere ko an hawranani mi ala min jinnu ko ya fofto en jinmi andi de man faama yimbe be fof nana kala yimbe be kambe fo e ben cenge ma e be ciirta ko an yahata jere ada artama do saggen foraani wonde ay ko foraani wonde so yimbe be jiirna kala
andi min huune fof ne welami ha heddi wiide mi yimbe be mbi yimbe be de ko be jibi kala yimbe be ko yimbe be hor tampin hor maani yimbe be wondo ko naafi geeji wondo ko fusoobe wondo ko serndoobe wondo be ko anbe goonga wondo ko yimbe be ganda ma jiida yaadoobe kala galle ji ina feewi jina ko fusdi abou tiam elen gandim ya pas de problème djoni d'accord auto buptine so la jebe eh d'accord non ça paré ngien kala ko way wiide non pindiral ala du ko ala ko musidi men wonno ko ne ko bani ko debbo kam no way foko min sidi yo harminam ko bani ko debbo kay yo acci dum artalon wan ke dum kalanten mo non kay kam yo wonno debbo yo artalon d'accord sey kumar mo yeltiri galle o tan ko min ni ko tan ngadder kam woy gam mi woy gam ko mi hiri gorko kono hay deb ah hein d'accord golle ngala d'accord dum non mami rewdon tuni après ngi afami eh walla ala probleme odo wona jam faye makko neddo ko yimbe neddo ko yimbe so yimbe nuti am tan way fere ma buni atani boni anda boni kiti sarkulli wer kan yimbe nuti ma fere ma buni mi hala ma kala galle ji ini rewidi normal ji dina ko fusdi gallo do non be ndaddi be badi kure be badi ayeji be badi talk be badi ledde pour yidde fusdi galle men ko be don kube joon non sa watti yaade jeere tan a di problème wonde nafi gagal yaltar tan ko gonga hala so gonga hala mo rewi ne ko nafi gagal taw wona nafi gagal assalamu alaikum assalamu alaikum alaikum salam no badon no badon badon chelli badon chelli badon chelli alhamdulillah modum kay badon tan tere bismillah modum modum andira tan kay gam tan ni ko modum wonon de wallahi modum bismillah mon bismillah jola bismillah arga arga mba jorga gam tan ni jorga yaw Allahumma wa barakatuh. Min toñani mo ko gam ko an min dañi haaju o do ko war jofro o ma yi hendu ko wondi hendu e so yani ndu yo ma woni gonda ala min ala hen yo ma an wulay ko an min cuglu no ne wuli ke sir wuli faga min cuglu no e min cuglu non bismillah abou tiam eh ka julu min cikki no jul beeli abou tiam ka musidu ko en pijina mawnidi abou tiam e min nanay manana laaji bondi e min jeema gedde bondi de ngolota te neddo fota dum gollude duldo fota dum gollude neddo fota dum gollude an wona neddo ni ma taw an say kumar ko on jidi may baba be mbi ardo nyande mbi da dum ti 10h demi gara ngotoda e 5h gara kituda jewar mbaluida hejira e galle de do kubeji fo de ngantire galle bu cham kira ha kira bi yuma tukki ngal do ngal ko fadi bari nana galle musa samba digel kumi kapidum ha garas mbi de hefti bagas ma kubo dadi do min jidi ko ngarta e yimbe ngarta e yimbe neddo wawa yaade gaga yimbe abou tiam widema gorko natta do wona gonga wala an sa may ko rewi ngubban ma an sa may ko bu ngijel may leedi ngubuma badal ma gaynde badal ma fidaw ma gaynde allahumma fi loramu ko wol madama du ma gaynde ko ndar da nuppi ndem de safar ko ma gaynde e mami gaynde joni ayo njinmi ko faati kam o artay galle he ngoppa faati jodo e galle maro kam kirta maro kam wor kirta kon dem de bako maro nandu hirta dum te abou tiam fam dana ko mbubu tan ne abane ya haju man takos oppu oppu ka hijalne o togn kam buri toñangi de o or togn oppu ka hijalne kam buri ti togn ala mi ko bino me ala ngi heddu seda heddu seda heddu seda mi tosna modu rabbi do kala hen abou tiam neddo won tan ko neddo aba wadde fere ha ngona goddum te kadi ana wondani haydar sona kiram ay kiram gorko kiro ko do sikardo wona don hewi yobadu abou tiam neddo won tan ko neddo aba wadde fere ha ngona goddum te kadi ana wondani haydar sona kiram ay kiram gorko kiro ko do sikardo wona don hewi yobadu do waran ma so tinta andata debbo wona tan ar jogi sawran yum tan ayna gorko sa natti holade debbo wala debbo natti holade gorko yo certu dewgal ko holare dewgal ko holare yidde kono non kada kada futtini kirtan a hirnoita ko a tawata duminta e haydere yata ko an yata alay ma wawde hirde
so joran fi jawad no fiddi debbo ni fiddi sa pour ulta fiddi pour gorko maro pour mar teddugal hore mu en andude debbo ala so wonande wago mu ko juran ko kono wi dara sappa sawro da neddo en tagu bay won gonda ko mitudan gedema kewdu tokos tokku en ko a jaram abukaris mim yida halam hew hen ni parce que alani mim e rindo don teddunam do en ko addande biyam hunde wallahi do tan giddu wi ko maw nyaawmi don hay salmi nan ko moje hiyane mako wallahi o tokir ngal do ko rewdi banu debbo jidi may ba wallahi e bi gol cheikh oumar ande kay on podo o podo kay ani sa yim arido ma taw sabuma ko ay ko hay wopini ko gonga do to wodde debbo me ndaw modan mu me ndaw nyaamam ayo do min cikala ayo woni won debbo ndey wonan hawri hen ay on woni debbo dari tigri go dari lindi ko min hawri hen kale hal mon tan min ko pom kam yeda vraiment oh woni debbo ndey min hawri hen vraiment wallahi ali gong kasi ka agayniade ba an mi anda ko jam dengere mi anda an so bondo ni yile ko an woni bondo so nafiki fi mi sin yido an ka bondo an wada ka barka an moja na fewani parce que pourquoi ala naaha a fotani nadde neddo yo ya haaju dum neddo yo ko fodi wadde ko tinu hul alla kaada ay ko jeyda kaada ay ko gedema kaada to podda haddu to ka jeya ko ko wona haaju ba ko bopu banela neddo hor fuuydu hoori mum neddo hor haangdi hoori mum ka gorko ka kelifaado ya haaju ma war ko podda wadde yiido ko jeewo galle mon jeewo jam suudi ma nan ton jeewo cukulon ma nan ton jeewo hoddibi ma nan ton jeewo banden jeewo no masundirda ben abun ya haaju ma woro dum der gulbini bandiraabe juddi neddo ya haaju ne dubiya raaju ba an attumi mi ya ya ko mi lan dum baami ko wallahi ya ko an reem do so wonno wayat tan ko gudum ngani wul dum ni nan ko dum ni wodum attumi ya ko gom an non kam an jayenge la kharenge hay goto hubana ko so wana an parce que pourquoi ka nafi ka fimis ka bandi ka say say ka salte ka bordi parce que pourquoi adan nada ko da fraani nade nada ko do haajuma ala nada ko do ganda horma ton haajuma ala ton so tewi ko o do min tewi mi yida gorko borni do tuba nata do min tewi non dalamde ko dow hala khar non mi yida gorko tuba mo nado d'accord kadi jawma halma gelo gorde no wodi min so mi mayi worum biye kam yalla yurmu yafo kadi worum gubbe kam ni mi yida worbe gubbami hayso mayi gorko woto timi am woto lote kam worum gubbe kam gopide kam rewbe ah yay dum jinni rewolbe ngopide kam rewolbe dakko ngopide kam dakko jano da hebul normal ma walan pide kam debbam wadde ma lota ma as ubami e d'accord yay d'accord allah sade merdi kam way d'accord kon non merdi kam ena ara nyalaw ma way ngo ha hew ma allah den way ngo ya ko ha lew allah way pitchan so ni fitu an fitchan te an ko te an kay go pour ngel dum do dum ko deb he mami fewo janbe do do ganda horma min nana be mi soka be kasoji be do daccuren kon non so mi wiama tan non ko an wiitam usukiram e be do ko be ko da wala kiram wala kiram be ko daay be saayide do gede fof ko be ko daay be hakkunda be jomo wala gadjat be do wala be jogi seylam ko mer barke rasulullah wala gadjat no were mon mori kam fo soka be ko modji kam be tu mo wadde kaso soka tawi tan be tampinma wora be nyaami wora be jakka be loro yimbe be ganda kam wonni ni ko be ganda kam barke dalar wala gadjat ngondi ko be ganda kam d'accord moji joni dal ko woni kango ha woni gon eh sobe kali wota jabo
sebe mbi woto jaabu jogidu kuddu sumata min woni kudduma min woni fofma bakke dani ko ara yo fuddi min soft dem ah bon aha ke soft ra wallahi ara yo soft enen ken sabal beren enen dombara andi nenam noddi am do en telephone ah goram de sanon kaldi min kaldi ah goram de sanon mo sendi gam ko bayru min nenam ko juri fof heji hen do jon non ko nyaagi mami jinni banna ko ballaabe mi yahaw notam mi yahar nenam e kewro I ko no kewron an nenam ne wayri yide mi tobi podi dani en noddi kam sohli yide mi accu mi yahron mi yahmi yiya nenam ala wala o ko bilmo ko dafaado wala ko problem kewto wala ko wollu alan yuma ko kal kewto ale sab nenam kay ale sab o rafet ngar sa wayri yide bi ale sab o tan ko ustema nenam wayri yide mi yow han ko nenam wayri yide mi ko jonnon anan ko jinmi min de min burma wayri nenam ko min mi fo wala ya ton jinmi ko ballami bacca mi yahmi yiya nena mbida wala mo selli eh adu ka ko bataron ko mala mi ron ko bataron mi yiya nenam ala nenam mi yaha tan mi yiya dum don non bada halam ma jabde ma e salade ma e jewde ma no badda nenam ko mi jiyo dum tan dum kay ala ko heddi sna mbara wadde dum e woyo ci da fo mbaya e woyo maro joodi a tongar kam dal min mara tongar kam mi tongaram mi firam aha kay mi firam mi tongaram ko mi yiyan nenam ayyo yan yu manon mi yiyan nenam ayyo yitam dum tene laba ha ina laba cer dum tene laba barke rasulullah ne laba so tay mi yira nenam fatam ha meren jassam yira nenam sa yori ma mala ya ngara ma tawamlu eh gallo dan aben gala taw tangala eh kon gellu ni he bone way ay yaam nenam nenam mara mi mala yum mi ma jugi yumale walla pe nenam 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 walla puide taw yuma wima ha ko bida ki lay law modam ya lawna bimi bimani aya haani hande aya haani jangu aya haani baawo jangu haysa maya u boyda gron ano do mayta ano do mayta baba haddi mi yaati alla kadi cenni maya ala foto ba dar rew ala foto ndewta ha woppu sa ko jodo bimi bimi woppu ar nenam ar woppu ar nenam barki rasulullah woppu ar wapu wapu saga bimi aya haa wapu bimi yaa Allah cedu aya haa wallahi ya ra ala on cer sala wura aya haa ta ko sala ma ko nena aya haa ta ko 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 nena aya kay ko fo ri mi yen nena prolu nena mi yeddum be wapu sago nena wapu sago sago ya ra sago abuja sago ya ra wapu sago ko fo ri ra nan ni tan won ni tan ada won ni tan galle da ci ni tan ha nadi ye ha yum ka ko choy awli ayi ha woni ko choy ha yimbe na tan jurno yimbe yaw beedo beno jondi dum jinno ornawde ornaw sagamde ornaw sagamde ben dum jinno hay sa nawi ko mi jaltino be ko dum jinno neni ko be jidi fobe dañan dum do an kala ko neddo yidi dañma ma dañdum ma ta den ko ni tan gorda kadi je hak jo won neddo way kadi je nan ya du ma rendi dum rendi ni min mi haldo hagil won haldo hagil pam tir hel sel hel sel dar ni min halam to gonda ma ar fu ya di yeyen dalim dum nyande kanko an wiide mo sanada fenga mo do yaata do yimako wagas ares mo kono wana kay da bimbo gol ma tanal tungi mo o yira yimako o yira yimako ha bela ne kay to garda do masala ha foto da ko mi kay ni ya wi jam jam to barsa gorko funtere gorko maruti ala o funtura ala gorko funtere o hakki na ala ko funtere forto ala hay bimbo hay gorko gorko funta gorko beles eno sifri fof ko foto nal tutuma gorko eno way wade fof ko Allah hoddir hakkul mo dum woni a fami ko kilifu ma e teddin hormo oto nyaatirma yey hunde an kalantu mami ko accamo heblo yahoto o yahru makko no wata jeatu buri yumu an o jeewu makko kanko jeewu makko ala andina mbayri mi nenam wona yi o bawdo hande yaati gila ko tug tiggu ene hohe kogdi tiggaako nyande ni mi ha hande dañi koy mi yima nyande ni har me jeedi de mbimbar ya fombe kono biite moy hata dum selantama an ko putinda gitan paado laakara ko o ko jaho wuti yum vraiment vraiment ko jaho ko jaho kono arti hagilu manon ha buri de suuduma anani mi yida fuddu suudam de kono nenam kam o pelta dum burde gorkote fuddu jom ko ma kaddo landiron ha o hiblu ma jahata yuma anani oto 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 tumina nena borda no dum nena fotal oto dum nena fotal ne li fombari au jaw Arka mojo, arka mojo, arka mojo.
wala ka moji nan mun ha holde holde joni a hedal ko wiiba ko xame para sem pari mi jeral ma nyalo mu ja mane para xame para mu dal tan ha holde xame para sem pari jeral ma nyalo mu ja nan fo wanni jam jam para mi jeral ma nyalo ha holde xame ha de par mi fof e fo jeral ma nyalo ke ndu dum do xambara ndu dum ko tanfa ni la nan may jeedi dubi la ni nena may kala ni nyaaki ma mbiya ala so ne da yeyi wi fusi surum yeyi yida resede dofto jom dalena ma wani ko ke yaro kam dum wonde nanantuma an may jeedi lati bagato la na ta.